assalamu aleykum dental men dental feñin gandal on calminama on juurama on manama on beltanama hay goto en goppani mbo limti juuma en calmini hono Souleymane Diop gardiɗo dental ngal eyyi hande garɗen haalde koye nafoore lekki ne wiye aljannawi to woni goti wiye aljannawi so woni keeɗo wiye aljannaji eyyi ko lekki kewki nafoore kewki safara machallah eyyi garaten koye ɗaɗi ɗi eyyi ɗaɗi ɗi garaten wonande neɗɗo joguiɗo banggue ganduɗa hoore ma ɓuɓri ɓaleri eyyi so tawi a yi aɗa jogui ɓuɓri ɓaleri saɗa yiiɗi itta ɗum ha laaɓa ko ni mbaɗata sa ari a ittat ɗaɗi ɗi to ɗi goni kecciɗi o keefaɗi ta heefi guru dow ngu mbaɗa e butel cabbina aɗa yara walla gadda guru ngu sa ittiɗi keefa guru dow ngu ha paari mbaɗa e ƴeewa nokku mbaɗa hen pasnadi haɗi tuuta on saaha mbaɗa e butel walla mbaɗa e siwo aɗa yara ɗum ɓuɓri ɓaleri kodi waɗɗe ma ko pop ittat ɗum ko ha laaɓa inchallah so Allah yanti hen wonande neɗɗo joguiɗo banggue taare guloje so tawi aɗa taaro taare ɗe ne gula jaw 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 aɗa tina ɗum an e hoore maɗa so yi aɗa yiiɗi sertude hen ya ƴeew ganduɗa hoore ma ɗaɗi aljannaji gadda pasna ɗum ha fasa on saaha aɗa yara inchallah serte banggue taare guloje wonande neɗɗo mo ganduɗa hoore maɗa so tawi o taaroyima haw gasni taarade so ummima tan jiya soɓɓito goɗɗum ara so ɓornima tuuba makko tan ara walla so tawi o ɓuuƴama taare haade makko yettoyade to taarotoɗo jiya taare ɗe gara eyyi ɗum noon yo ƴeew ɗaɗi aljannaji o adda o fasna ɗum ha fasa on saaha amo yara inchallah o sertat hen wonande neɗɗo joguiɗo ganduɗa hoorema Abou Seydou ngatowo woni Zakari mum to tawi ina ngata par toujours lesso ina ngata koko ngatata par toujours walla heddete yafde ma ɗo ina ngata e walla lesso ina ngata walla ko ɗaɗol gongol ɗaɗol ngol ngatata gongol lesgol yewɗaɗi aljannaji gadda pasna ɗum ha fasa on saaha aɗa yara so Allah jaaɓi inchallah so Allah yantina sertat hen e so tawi ko neɗɗo mo ganduɗa hoore maɗa gonduɗo e ko wiyete dambo walla ko wiyete prostate saɗa yiiɗi sertude hen ƴewata ko ɗaɗi aljannaji gadda mbadda hen guerte pasna ɗum ha fasa ha tuuta on saaha aɗa yara to tawi aɗa wonduno e dambo walla ko wiyete prostate ko inchallah safranma ko ha sella so tawi ko neɗɗo gonduɗo e ganduɗa hoore maɗa gonduɗo e ganduɗa hoore ma taare guloje en kaalino to tawi taare ma ne ngula sa addi no mbimami ni sa fasni ɗum ina itta ɗum ha laaɓa so tawi ko ganduɗa hoore maɗa gonduɗo e mo ganduɗa prostate walla ko wiyete dambo ɗum mbaddata koye guerte gadda pasna ɗum ha ɓenda gacca ha tuuta on saaha ciwa aɗa yara sa yari hen so Allah jaaɓi safrata ko ganduɗa ko damba ma safra ganduɗa hoore maɗa prostate maɗa so Allah yanti hen ɗum ɗon ko ganduɗa hoore ma ɗaɗi aljannaji e ɗeɗo gueɗe ko cafroje ɓurɗi wawde safrude ɗeɗo gueɗe limtami ɗo henna ɗe gonɗo e prostate gonɗo e dambo gonɗo e taare guloje gonɗo e taare cukkoje taare ma ina cukka walla ganduɗa hoore ma so tawi on saaha taarima taare ma ina ngula jaw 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 ɗum sa waɗi a sertat hen walla so tawi yettima taarima ha gasni sa ummima tan jiya taare coɓɓito gara walla so tawi a ɓuuƴama taare haadema yettoyade taare ɗe gara tawa donka jaggude taare maɗa ɗum sa duumima e ɗeɗe capatoje aɗa yara inchallah ittata ɗum ko ha laaɓa so tawi aɗa jogui banggue probléme affaire banggue goragu so tawi aɗa duumi e ɗaɗi aljannaji aɗa fasa aɗa yarna ittat ɗum ha laaɓa wona faami eyyi ɗum ɗon ittat ɗum ha laaɓa so tawi aɗa wonde ganduɗa hoore maɗa aɗa wonde ganduɗa hoore maɗa taaro ƴiƴam banggue ƴiƴam so tawi aɗa taaro ɗum so tawi a addi ganduɗa hoore ma a fasni ɗum ha fasi aɗa yara ittata ko banggue ganduɗa hoore ma taara ƴiƴam ɗam tarotonɗa ɗam inchallah so Allah yanti hen wonande debbo mo ganduɗa hoore ma mbo règle uji muɗum garani règle uji ma garani walla règle uji ma ne cukki walla so tawi règle uji ma ina gara so tawi addi hako ganduɗa hoore ma aljannaji a fasni ha fasni aɗa yara inchallah règle uji ma hay so tawi joɗiɗa ko lebbi ɗiɗi lebbi tati walla joɗiɗa ko hitande arani wattata ko arde no jiɗirɗa ni no hajirta ni inchallah to tawi gonduɗa koye banggue ganduɗa hoore ma ƴiƴam ma ina ara saaha foof joɗɗa ɓooya tan ƴiƴam ara taw wona ganduɗa règle uji taw wona règle uji ma ne gaari ala
ɗam ƴiƴam yaltatema saaha fof. ɗum so tawi a itti ha ko aljannaji aɗa fasna aɗa yara inchallah rokkat ma kono jiɗirɗa ni. so tawi a woni debbo mo ganduɗa hoore ma terɗe ma ina joori, terɗe jorde, so tawi aɗa jogui terɗe ma ina joori, a yiya awata yiide ganduɗa hoore ma welenmo gorko sa wonde joom galle maɗa. ɗum so tawi a yari ɗum aɗa yara an debbo, ina rokkuma banggue ndiyam, ina sellina ndiyam maɗa. banggue gorko kadi so tawi ne jogui banggue ganduɗa hoore maɗa ndiyam muɗum ina ñawi, so tawi amo yara banggue ɗaɗi aljannaji, ina sellina ndiyam makko ha sella, ina rokkamo kadi banggue ndiyam makko no yiɗirtino yiɗiri ni. so tawi ko neɗɗo reefi goto no woodi ene wiye aɓe mbiya ɗum ganduɗa merato, so debbo jibini ƴiƴam heewi montude e banggue hoore muɗum, so tawi ƴetti ha ko aljannaji, o waddi ɗum e gufi guerte, o waddat ɗum koye gufi guerte, amo fasna ɗum amo yara inchallah wa sebtata meroto ha laaɓa ha laaɓa ha laaɓa. so tawi kadi ko debbo mo ganduɗa hoore ma, so tawi omo yiya regluji makko ina mbaɗa caɗele, yo yawo ƴeewoye ganduɗa hoore ma ɓiɓɓe aljannaji cañje ɗe ɓikkon kono addata, so addi o saaha ɗum ha saaho, comme no mbaɗowo kaafe tuuba ni, o una ɗum ha ɗigga ha ɗigga, on saaha waɗa pot makko joƴƴina walla waɗa butel, amo itta amo fasna ndiyam, amo jubba kuddu amo waɗa hen amo yara, lawƴata ko ƴiƴam makko ha laaɓa, lawƴata ko wofde makko kadi gueɗe ɗimme. so tawi regluji makko ne gara, o tinata caɗele. ɗum ko ganduɗa hoore ma ɓiɓɓe cañje ɗe, ɓiɓɓe barke, ɓiɓɓe ganduɗa hoore ma aljannaji ɗe. neɗɗo gonduɗo e ganduɗa hoore ma regluji ndewani lawol, an debbo sa itti cañje ɗe a addiɗe a sahiɗe haaɗe cahima, kono no mbaɗowo kaafe tuuba ni, kaafe cahe ɗe sa waɗiɗe noon ha paari, a unat ɗum ha ɗigga mbaɗa condi, on saaha gulna ndiyam ha wuura, itta kuddu mbaɗa hen, waɗa hen sukara ma seeɗa, taɗa wawi yardude noon jarda inchallah. so tawi aɗa jogui probléme regluji, regluji ma ndewal lawol, a jogata ko caɗele hay lawol gotol. ɗum ɗon ko ganduɗa hoore maɗa ko banggue ganduɗa hoore maɗa ɗum ɗo way noon e aljannaji. so tawi ko neɗɗo gonduɗo e banggue imorite, banggue imorite a ƴetti ha ko a fasni ɗum ha fasni aɗa yara, ina safra banggue imorite gonɗo nder. so tawi kadi ko neɗɗo gonɗo e imorite jaltowo, ƴewata ko ha ko aljannaji, ƴewata seeɗa gadda, daña ha ko ganduɗa hoore ma guijile seeɗa gadda mbadda hen, ha ko aljannaji ko ƴeewa ha ko guijile seeɗa mbadda hen, gara ƴeewa ɗaɗi ganduɗa hoore ma, ƴeewa condi e ganduɗa hoore maɗa gawde, condi gawde gadda mbadda hen, irtodira ɗum ɗeɗo gueɗe tati, mbadda ɗum e ɗaɗi aljanna e ha ko aljannaji he, wona ɗum ha ɗigo taw hunde fof koko woni condi, gadda ƴeewa jumri mbaɗa hen, ƴeewa karité mbaɗa hen, guirtodira ha masodira, so tawi mbaɗa ɗum morle jamma sa ara lelade itta mbaɗa caggal maɗa. so tawi aɗa wonduno ganduɗa hoore maɗa e imoride ma ina yaltuno, walla imoride ma ina muusa, walla ne hanma joɗade, sa waɗi hen ñalawma goto, sa waldi hen hande e janggo, inchallah muuseki ganduɗa hoore ma imoride iwata ko ha laaɓa. ɗum ɗo ko ganduɗa hoore maɗa ha ko aljannaji gaddata daña ɗum, daña ha ko guijili seeɗa mbadda hen, daña condi gawdi seeɗa mbadda hen, mbadda hen jumri, eyyi irtodira he jumri ndi ha masodira, ƴeewa karité mbadda hen, sa ara lelade jamma mbaɗa caggal maɗa. tawi imoride ne tampinma, itta ɗum ko muuseki kadi warat fandu ndu inchallah, so Allah yanti hen. so tawi noon ko imoride woni ko nder, fasnata ko ha fasa ha tuuta, on saaha aɗa waɗa e kas aɗa yara. e ɗum ɗo eɗen gandi ɗum ɗo e ganduɗa hoore ma e aljannaji, ko heddi ko ha musidɓe kadi ma gar kalan men kadi ko ɓuuri hen ngal ɗo gandal, e ko musidɗo moɗon Adama Sow rewno ɗo salminde e juurade e ñagade duwaw gorko mo hayre law, ko neɗɗo hen ronki hen famde foof yo noddir men, men pammin ɗum inchallah, so Allah yanti hen. kala koccuɗo naftoriɗo yo Allah waɗ hen barke. haza assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.